assalamu alaykum wa rahmatullah min cialano bandiraɓe sehla musibɓe tedduɓe min gari addanta man Kumpital e ɗemgal pular taw gardindi koni sifori ɓoggol téléphone garɗi leydi Mauritanie Mohamedou Cheikh Ghazouani ko noddi nanndo makko mo leydi Algérie duwanade ɗum yo jaam yaaru yeeso temedere capanɗe joyi e ɗiɗo hesɓe yitiraɓe corona yimɓe jeeɗiɗo kawre ladial kono abbo e teme tati hesɓe taw ko rafanoɓe rafi boros corona tilli pelle syndicaji jannguinoɓe jangde hakkudere nde ɓe noddi laamu ngu ko ɓuuri yawde yeccade yoɓe jop dendagal ñamale ɗe ɓe dewte to bangue lebbi ɗi yo bisimilla moon bandiraɓe sehilaɓe musibɓe tedduɓe yeɓoɓe télévision Al-Mourabitoun paccirali Kumpital e ɗemgal pular ñande aset nde garɗi leydi Mauritanie Mohamedou Cheikh Ghazouani o noddi nanndo makko mo leydi Algérie Abdelmadjid Tebboune e ɓoggol téléphone ɗum noon ko caggal nde habra wondene on arti e nder leydi muɗum caggal oɗo dumuno foof wona karnoɗo cellal wonnoni koye safara to leydi Allemagne to caggal nde gasni safara heeɓi jamno moƴƴi ewa arti e leydi mum kanko Mohamedou Cheikh Ghazouani o noddi on duwanade ɗum yo jogoro jaam e kadi yo jaam yaaru yeeso e ngal ɗo hen cellal nde wawata kadi jokkude golle makko e ɓeydude ko woni hakkunde mabɓe ko henne habrama ɗoyno wakshot jindiral Mohamedou Cheikh Ghazouani garɗi leydi Mauritanie e yimɓe ɗiɗo taw ko mawɓe e nder parti noddirteɗo tawasul ina jeeya hen mennoɗo ardade parti o Mohamed Zemilul Mansour e sarɗiyanke debbo biyeteɗo mentahaytor sadani mentahaytor oɗo saaha ɓe jindiri e Mohamed Wulli Cheikh Ghazouani facciraka noon jindiral ngal ko waɗi ɗum eko yalti hen kono kam hollirama tan kamɓe noɓe kaldi tendi kanko Mohamedoul Zemil Mansour e nder windande makko yaalu makko Facebook holliri hen wondene jindiral makko e Ghazouani ina rewi lawol no fewi kadi juuti fodde waktuji ɗiɗi e feccere ɓe jooɗodi toon to gale lamorɗo o tawi kadi o yiide makko koye sifa inde makko tan ɓe jewti e gueɗe kewɗe noon ko fate ko wuura hande e nder leydi ndi yewono jewte mabɓe goowi wade kala saaha nde tawno on o wi ko keɗotoɗo kadi ko bawɗo famde ɓe jewtide gueɗe kewɗe guuraɗe e nder leydi men Mauritanie ndi jindiral ngal no wiri ene rewi lawol parti tawasul ɓe jaltini kayit oɗo kayit ko duwa faade ɓesgu malinaɓe caggal nde rutte jomum dawri yanke taw ko lundinoɗo toon to leydi mali ndi biyeteɗo Soumaylo Cissé cankiɗo ñande aljumade caggal rafi cellal ɗum noon o sanki koto leydi farati to tawi kadi no habrira wondene o rutti koye boros corona o henne ɗum jeyi sababu parti tawasul ɓe mbi ɗum ɗo ko basal mawgal no fewi nde tawno kanko oɗo Soumaylo Cissé ko neɗɗo mawɗo to batte dawrugol leydi mali ndi henne kadi ko neɗɗo teskino darde mum e nder dongre afrique nde tawno ni o addunoma on pelle e nder dongre afrique nde to banggue faggudu ko neɗɗo jalɗinɗo ko wiyete ko démocratie kadi neɗɗo jaam ñamo ɓe mbi mayde makko ko ustare mawde no fewi ɓe duwono ɓesgu malinaɓe no mbirna gardidi Kumpital hono coronavirus e nder leydi men Mauritanie jagorgal cellal ɓeɓe ganduɗa ko toppiti ko fate o noon fiya koɓe kolliri e waktuji no gasna jawtuɗi temedere capanɗe joyyi yimɓe ɗiɗo hesɓe jitirama corona yimɓe jeeɗiɗo kawre ladial kono abbo e temedde tato ko mawɗum ko rafanoɓe celli e nder he noon jokkodiral e jandiyankoɓe kanko toppitiɗo kala ko fate rafiji daaɓoji toon to jagorgal cellal biyeteɗo Mohamed Mahmoudou Leli Mahmoudou o wawi firde faccirde yesso jandiyankoɓe kala ko yowiti e oɗo henne saaha to bangue rafi o e ɓe kolliri kadi oɗo saaha wondene kone ɓuura yimɓe capanɗe jeegom oɗo saaha ko tampuɓe no fewi nana e nder hôpital uji ɗi ene cohli vraiment safara e faabu ɗum noon yimɓeɓe kadi kala mbaɗo duwaw kadi yo duwo hen yo allah dan ɗum bone corona yo allah ummin ñawɓeɓe yo allah ittan en corona e nder nokkuji meɗen e adunaru ndu kala e bone corona saabi goomu jagorɗe toppitiɗ ko fate rewidade corona o to yarata kamɓene ɓe mbatino guila ñande aljuma wonno e nder batu mabɓe ɓe ƴefti peeje ɗe ko jokkude kala ko fate ko ƴettano ko wayno couvre feu o yo tabitine ko fate badgol maskuji coɗugol juuɗe dentugol goɗɗodiral e gueɗe kewɗe partuɗe hen tengti noon yimɓe taw ko wonduɓe won rafiji taw ko rafiji duumiɗi walla taw ko yoga e yimɓe taw ko jogimen duuɓi
beedo fof ne poti wattede hakkille ha mbawa dadde e bone corona be kolirodo hen saha non mabbe jettu kadi kabirde wallide pandiraabe leli be hopital be be kalden nane bele be mbawa hebde safara tenti to bange fofango do gandi corona so jagginar do hen saha jironkata ko fofti dum fof buri musde non alay sagel masingaaji gadde taw ko balitoji bange fofangil don workshop a ton ton der leydi ndi Mauritanie yalti to dawal joyebi wal e kawgel kono dirte olympiade dum ko e leydele arabebe ko kambe ngadi joyebi be ngardi leydele kewde non arab kono kadi ko wayno leydi arabie saoudite leydi mauritanie leydi maroc tunisie e egypte be do ngoni joyo ardibe be odo hen saha non won leydel godde kadi tawtoranomo dumen dum do non mauritanie hebi hen jenaari be kebi hen medayuji ko wite khalis medayuji e goddi ko wayno kire walla jaka e bebe ganda ko tawtoranobe dum be dum do non ko teddugal mangal no feewi ne tawno gile be jaha kadi be kolki sa hollirama jangde mabbe e mbawka mabbe dum do kadi ko teddugal mangal wonande leydi mauritanie yobe njogoro jam no biro nana gardindi Kumpital hono syndicat janginobe jangde hakkundere nde kambe kadi be kolliri odo en saabe noddi laamu leydi Mauritanie yo rutto e peje jeftide den don peje ne jeya hen ruttude be kalis mabbe nde tawno no biri yoga e lebbi di be njobaka be kebani kalisaji mabbe dum do non nokku topitido ko faate finance to jagor galto to bange khalis yo wad fere rutta be do kalisaji men joni joni te kadi wotu dum lelnde tawno no be biri laamu ngu jefti pelital yobde kono ko lewru decembre ndu tan lewru decembre tan be njobata be njoba rewewobe ton nyamalde syndicat o wi yaadani hen yobe ndokkube fof kalis mabbe ha timma hay mburu woto waladde e yo kono to bandirabe sey la musibe dum do mi jogon computer lem gal plar gartene titode gardi leydi Mauritanie noddi gardi leydi Algérie duwanaade dumen caggal nde heɓi aafiya e rafimo wonduno yo jam yaaru yeeso jagorgal cellal ɓalli habri temedere capanɗe joyi ɗiɗo hesɓe yitiraaɓe corona ɗum ɓurata medde tato celli e nder waktuuji nogas e nayi jawtude syndicat janginoɓe mbi mburu woto walan ɗumen labde to jagorgal toppitigal faate khalis ɓe noon mbi joɓata tan ko lewru wotoru ɓe mbi koɓe ngala hen hande e janggo eyo gasi ala ceer bandiraɓe sela musibe ɗum ɗo min jogon computer ɗemgal pular assalamu aleykum wa rahmatullah.